Naam. 120, naam, aw wa sintani, aw wa thalatha aya. Naam. Ko e nde ɗo mana simoore. Naam. Ko simoore lahal mana wiyete. Iyo. Ne jippi mana ko Madina. Naam. Ayaji ɗe o 122. Naam. Walla 123. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, iyo, awfu bil uqudi. Naam. Uhilla lakum bahimatul an'ami, naam, illa ma yutla alaykum, naam, ghayra muhilli sayd wa antum hurum. Naam. Inna Allaha yahkumu ma yuridu. Iyo. Bismillahi. Naam. En ballikini mi inda Allah. Iyo. Arrahmani, jom yurmede, naam, hewno hoftiɗinde to aduna. Iyo. Walla ne julɓe kefeero. Naam. Arrahimi, jom yurmede, naam, heeranine julɓe to lahara. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu. Iyo. E mon jiyaɓe Allah gonɗinɓe. Naam. Awfu, kumne, bil uqudi, aadiji mon. Naam. Kumne mana aadiji, naam, te on ngadondiri Allah. Iyo. Kumne mana aadi o, naam, son ngadondiri e yimɓe. Naam. Kumne mana aadi o. Iyo. Uhilla lakum, on dagnanama. Naam. Bahimatul an'ami. Naam. Mumanteje nemortaji. Naam. On dagnanama ko wayno gelooɗi en, naam, ko wayno mana nayi en, beyi en, baali en. Iyo. On dagnanama ñamde ɗum, naam, caggal nde kirsuɗon. Naam. Illa ma yutli alaykum, so wona ko dursirtuno e dow moɗon. Iyo. So wona ɗo Allah wino, hurrimat alaykumul maytatu. Naam. Waddamu wa lahmul khinziri. Iyo. Wa ma uhilla li ghayri Allahi bihi. Naam. Ene wayno oɗo aya, naam, kanko adi mana a faami, kanko adi mana jippaade, naam, kono kanko sakkitto mana janngeede. Iyo. E nder mana nde ɗo mana simoore. Naam. Aya o woni koye simoore he. Naam. Kanko adi jippaade, kono, naam, kanko sakkitto mana janngeede. Iyo. Woni illa ma yutla alaykum, naam, so wona ko dursirtuno mana e dow moɗon. Naam. So Allah wino hurrimat alaykumul mayta. Naam. So wona mana ko harmina e dow mum ko wayno hunde jimde. Naam. Waddama e ƴiƴam mana fuufo jam. Naam. Wa lahmal khinziri, naam, tew mana mbabba ngirja. Iyo. Wa ma uhilla li ghayri Allahi bihi. Iyo. Kala ko hirsa, kala ko inna e muɗum inde mana sanam. Naam. So wona mana ɗen geɗe mana ittitinaɗe. Naam. Kala ko wona ɗum de Allah dagnini on. Iyo. Ghayra muhilla saydi. Naam. Ghayra muhilli saydi. Naam. Taw on gona daktimɓe raddanu. Naam. E sahale jaɗon mana hajjoyde. Iyo. Wa antum on hurumun, onon gone nokku mana kormorteɗo. Naam. Ete on jeehi mana hajjoyde. Naam. On saha de kadi woto dadde toon. Naam. Woto dadde toon kala kene ñaame. Iyo. Inna Allah, no Allah yahkumu, Allah ne ñaawa. Naam. Ma yuridu, ko muyi kanko Allah. Naam. Min at-tahlili, ummorade dagnude, wa tahrimi, harminde. Naam. Si ala palondirowo e Allah. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, e hemon jiyaɓe Allah gonɗinɓe, la tuhillu, naam, woto daktine, iyo, sha'airallahi, naam, maale dewe Allah. Iyo. Woto daktine raddandu. Naam. E nder mana nokkuji kormorteɗi. Iyo. So jeehi mana hajjoyde. Naam. So jeehi ko wayno lelli en mana kuuɓi en, woto dadde e nokkuji mana kormorteɗi. Naam. La tuhillu, woto dagne, naam, sha'airallahi, naam, woto dagne mana e nokkuji dewirɗe Allah. Iyo. Woto dagne ɗon mana raddude. Naam. Wala sahral harama, naam, wona lebbi kormorteɗi ɗi, iyo, lebbi kormorteɗi nayi ɗi. Naam. Ɗin kadi mana woto kaɓeɗe heen. Naam. Walal hadiya, naam, wona hadiyaji neldaɗi. Naam. Enen jaaha jettoyayi, naam, ɗin kadi woto palade ɗumen. Iyo. Walal galaida, naam, wona leɗɗe mana miidilaɗe. Naam. Wona leɗɗe ɗe ganduɗa, naam, ene kaɗa mana soppede leɗɗe mana hurum. Iyo. Ɗen leɗɗe kadi mana woto coppe ɗum. Naam. Wala aminal baytal harama. Naam. Wala taw kon fanditi mana suudu Kaaba. Naam. So tawi oɗon fanditi mana hajjoyde. Naam. On saha kadi mana woto kaɓeɗe. Naam. Yabtahuna, oɗon ɗaɓɓa, naam, fadlan mana ɓural min rabbihim, gummoringal to joomon. Iyo. Wa ridwanan, mana e weluyaji Allah. Naam. So tawi mana on karmini mana hajjore, naam, oɗon ɗaɓɓoy heen mana weleede Allah. Iyo. On saha kadi mana oɗon daktine mana hare. Naam. Mana e on saha. Iyo. Wa idha halaltum, so tawi mana on daktima, iyo, e bangge hajjore, naam, son kajji ha on gasni, naam, fasdadu, dadde. Iyo. Fasdadu, hankadi daktima dadde. Naam. Wala yajrimannakum, woto deftu on, naam, sana'anu, ngañgu qawmin, yimɓe, naam, an saddukum, sawɓe palimon, naam, anil masjidil harami, iyo, e ga mana masjidil harami, naam, an ta'tadu, ne nangitton mana e dow maɓɓe. Naam. So tawi on jeehi mana hijjore, naam, so jii toon hefereɓe, naam, palinoɓe on, kadi on naatde mana Makka, naam, oɗon mbiya oɗon mbartoɓe, naam, sabu tan ɓe palinoma on. Naam. E ga masjidil haram, so jiiɓe toon, naam, oɗon mbiya mana oɗon jofto e dow maɓɓe. Iyo. Ala, woto mbaɗe noon. Naam. Wa ta'awanu, mballodire. Naam. Wa ta'awanu, mballodire. Naam. Alal birri, kala kene wiye moƴƴere, mana mballodire. Naam. Kala kene wiye moƴƴere, golle moƴƴe, mana mballodire. Naam. Wa taqwa, kala kene adda kulol Allah, mballondire heen. Kono wala ta'awanu, woto mballondire alal ismi, kala kene adda bakkaat. Woto mballondire ɗum. Woto mballondire addude naalankooɓe, maana ne fije, maana gure, ene ɓeydan yimɓe bakkaruuji. Alaa, woto mballondire ɗum. So tawi njiilotoɗon maana ko dañal, alaa dañal dañata e goofi Allah. So tawi maana ne yiɗi maana dañde, ndewata koye laabi ɗi Allah dagnan ma. E on sahaa so a dañi heen, Allah waɗan ma heen barke. Kono wallondirde e addude naalankooɓe e nder maana gure, ene mbaɗa heen pijirlooji. Ɗum ɗon de maana ko huunde harmunde. Woto mballondire ɗum ɗon. Wal udwani, woto mballondire kala kene adda maana ngañgu hakkunde juulɓe, woto mballondire ɗum. Wattaqullah, maana kule Allah. Inna Allah, no Allah, sadidul iqabi. Allah de ne satti maana leepte wonande on lunndiiɗo maana jamirooje makko. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. O wi hurrimat alaykum, harminaama maana e dow mooɗon, almaytata, maana huunde, maana jiimde, kala maana ko maayi hirsaaka, ɗum ɗon de ne harmi mon ñaamon ɗum. Allah dagni on maana gelooɗi, maana e nayi e beyi e baali, kono kala heen ko maayi on kirsaani, ɗum ɗon de maana ne harmi ñaamon ɗum. Waddamu e ƴiiƴam, maana puufo jam, ɗum ne kadi ne harmi ñaamon. Wa lahmal khinziri, e tew maana mbabba ngirja, ene harmi ñaameede. Wa ma uhilla li ghayrillahi bihi, kala ko inna e muɗum inna maana sanam, hay sinno maana hirsaama, ɗum ne de ne harmi maana ñaameede. Wal munkhaniqatu, dammuwol maana ɗeɗɗungol haa maayiri noon, ngol ne harmi ñaameede. Wal mutaraddiya, walla wal mawquda, dammuwol piyongol maana hayre walla sawru haa maayiri noon, ngol ne kadi harmi ñaameede. Wal mutaraddiya, dammuwol maana janngol dow hayre, gummingol dow hayre yani maayi, walla gummingol dow huɓeere yani maayi, ngol kadi ne harmi ñaameede. Wan natiha, e dammuwol maana kawondirangol haa maayiri noon, ngol kadi ne harmi ñaameede. Wa ma akala sabu, e ko taali ɗum maana baroore, e dammuwol ngol ngannduɗaa baroore, maana nanngi dammuwol ngol siini, maana barirde ɗe. Hankadi kongol maayowol tan, kala no wayi kongol maayowol, ngol kadi ne harmi ñaameede. Illa ma zakkaytum, so wonaa ko keɓɗon heen no wuuri kirsuɗon. Ɗee ɗoo maana geɗe kaalaaɗe ɗe fof, so wonaa ko keɓtuɗon heen maana ene wuuri, maana kirsuɗon. So tawii on keɓtii no wuuri, on kirsii. Ɗum de ne sella maana ñaamee. Kono kala heen ko maayri noon, sellataa maana ñaamee. Dammuwol so tawii maana ɗeɗɗiima, so tawii a heɓtii heen fittaandu a hirsii ñaamee. Ko noon ne kadi piyongol sawru walla hayre, so a heɓtii heen fittaandu a hirsii ñaamee. Ko noon ne janngol dow hayre walla dow huɓeere, walla kawondirangol, walla ngol barooɗe maana taalni. Illa so wonaa ma zakkaytum ko keɓtuɗon heen, ene heddodii maana ruuhu. Ay adraktum fihi ruuhu min haadihil asiya fa zabahtumu. Kala keɓtuɗon e ɗee ɗoo geɗe ene heddodii ruuhu so tawii on kirsii. Ɗum de maana ene ñaamee. Wa ma zubiha, e ko hirsana ala nusubi, innde maana sanam. Kala ko hirsana maana sanam, ɗum kadi harmi ñaameede. Wa an tastaqsimu, nde tiimnorɗon, bil azlami, e kuɗi, tiimnoraade maana kuɗi, ɗum ne kadi ngaccee ɗum ko huunde harmunde. Kamɓe jaahiliyankooɓe, e on sahaa ɓe njoginoo maana tiimle. Tiimle ɗe maana o kuɗi. Aɓe njoginoo comme no looɗe ni, walla comme no looɗe maana jeeɗiɗi. O wi kuɗi maɓɓe laatinooma ko sab'atu qidahin, wayi kono looɗe maana jeeɗiɗi. Mustawiyatin maana fodde. Maktubun ala wahidin minha. Heen loonde wootere ene winnda heen. Amarani rabbi. A yamiri kam joomum, Allah de yamiri kam yo mi gollu nde ɗo huunde. Wa ala wahidin minha nahani rabbi. Heen loonde wootere ene winnda. Min de maana joomum haɗi kam gollude nde ɗo huunde. Wa ala wahidin, heen loonde wootere ene winnda. Minkum, ɗum ɗo jeyaa koye mon. Naam. Wa ala wahidin, loonde wonde ne winda min ghayrikum, ono de jeyaaka e mon. Naam. Wa ala wahidin, loonde wonde ne winda mursigun, ɗum ko hunde takkine. Iyo. Wa ala wahidin, loonde wonde mana ene winda heen. Naam. Ala agal mana iddiya. Naam. Wahidun, hewne loonde wonde ne winda heen. Naam. Ghafal, ɗum ɗo ko mere. Naam. Ay laysa alayhi shay'un. Naam. Wa kanu, ɓe laatinooma, naam, fil jahiliya, e zamanu majjere. Naam. Iza aradu amran, naam, so tawi ɓe njiɗi wadde huunde, iyo, wayno neɗɗo yiɗi ɗannaade, naam, walla yiɗi wadde dewgal, walla ko nandi heen, naam, jaawu ila Hubal. Naam. Ɓe ngare sanam biyeteeɗo Hubal o. Naam. Wa huwa a'zamu sanamun bi Makka. Iyo. On mana sanam ɓurno mawnude, naam, e sanamuji gonnoɗe e Makka e on ñalawma. Iyo. Wa kanat fil Kaaba. Naam. Sanam o wonno koye nder mana Kaaba. Naam. So tawi ɓe ngara e sanam he, iyo, wa adu sahibul qida. Naam. Ɓe nokka joom looɗe o mi'atu dirhamin, 100 mana mbuuɗu kaalis. Naam. On sa on waɗana ɓe mana kuraaji ɗi. Naam. Fa in kharaja, so tawi mana yalti, naam, loonde windaande amarani rabbi, iyo, yamri kam joomam. Naam. On sa o wi hunde nde moƴƴi. Naam. So tawi joomum yinno ko ɗannaade, naam, o wiya ɗanngal mana moƴƴi. Naam. So yinno ko wadde dewgal, naam, o wiya dewgal mana moƴƴi. Iyo. So jinnoɗo naatde e golle, naam, o wiya golle mana moƴƴi. Naam. Wa in kharaja, so yalti, nahani rabbi, naam, joomum haɗi kam. Naam. Lam yafalu, ɓe gollata. Naam. On sa ɓe mbiya moƴƴaani. Iyo. Tawi ko dewgal ɓe mbiya moƴƴaani. Naam. So tawi mana ɗanngal ɓe mbiya mana moƴƴaani. Iyo. Wa in kana dhalika li nasabin. Naam. So tawi ko ɓe ƴeewanno ko, koto bannge asko, naam, ko e cuhlel mana jibinaama. Naam. Ngel ɗo cuhlel ɓe cikkiti ngel ɗo. Naam. Mbela ko baamum jibin walla wona baamum. Naam. So ɓe ngare joom looɗe, ɓe ndokki ɗum 100 mbuuɗu, naam, on waɗa mana kuraaji ɗi. Naam. Fa in kharaja minkum, so tawi yalti mana minkum. Naam. Alhaqu bihim, ɓe mbiya ko an jibin oɗo ɓiɗɗo. Naam. Wa in kharaja, so yalti, naam, min ghayrikum, o jeya he mon. Naam. Lam yulhiqu, ɓe mbiya o ɓiɗɗo de a jeya ɗum. Iyo. Ɗum surma ko fergiti. Naam. Wa in kharaja mulsiqun, naam, kana ala halihi, so tawi mana yalti mulsiqun ko hunde takkine. Iyo. Ɓe mbiya nde ɗo hunde. Naam. Golluɗum e wasde gollude fof foti. Naam. Wa in ikhtalafu, so ɓe luurondiri, naam, fil aqli, e bannge iddiya. Naam. Fil aqli, to bannge iddiya, wa huwa diya, ɗum woni iddiya. Naam. Faman kharaja alayhi al aqal, naam, fahmiluhu, kala mo yalte inni muɗum, iyo, mana iddiya o, naam, ko o woni donɗotoɗo mana iddiya. Iyo. Wa in kharaja, so tawi yalti, naam, al ghafal, mere, naam, fa'alu halisan, ɓe mbatta kadi laawol ɗimmol, naam, hatta yakhruja al maktuba, iyo, ha yalta mana hunde windande nde. Naam. Ɓe gaskitin ɗeɗo geɗe e sanam o, iyo, ɓe mbiya ko sanam o jangginta ɓe ɗeɗo geɗe. Naam. Allah wi gacce ɗum, onon julɓe, woto golle ɗe golle. Naam. Woni wa an tastaqsimu, nde timnoto ɗon, naam, bil azlami, mana e kuɗi. Naam. Dhalikum, ko jangtaɗo ɗeɗo golle. Iyo. Fisqun, ɗum ɗo de ko yaltude e ɗowtare. Iyo. Gacce mana ɗeɗo geɗe. Naam. Al yawma, hande. Naam. Alladhina, ya'isa alladhina kafaru, naam, ciftimɓe ma hefereɓe. Naam. Min dinikum, e diine won. Iyo. Hande de hefereɓe gandi diine l'islam o ko jaho. Naam. Hay hunde ala ko ɓe mbawi hen. Naam. Mbaɗi ko noon noon. Naam. Fala takhshawhum, woto kuleɓe. Naam. Wakhshawni, kule kam min Allah. Iyo. Al yawma, hande. Naam. Akmaltu lakum dinakum. Naam. Hande de mi timminini on diine mon. Iyo. Diine o hankanni mana o timmi. Naam. Wa atmamtu alaykum. Iyo. Mi timmini dow moɗon ni'mati, naam, nema jammana min Allah. Iyo. Wa raditu lakum al-islam dina. Naam. Mi welama diine l'islam o. Naam. Kanko de woni diine moɗon. Iyo. Faman udurra, kala e mon ƴoñaɗo. Naam. Fi makhmasatin. Naam. Geɗe mana kalaɗe karmuɗe ɗe. Naam. Kala e mon mana ƴoñaɗo. Iyo. Fewde e ñamde ko haala ɗo o. Naam. Ko wayno mana hunde jimde. Naam. Walla mbabba girje en, walla ko nandi hen. Naam. So ƴoñama e ñamde ɗen e geɗe, iyo, o dañani so wona ɗum. Naam. Ghayra mutajanifin li ithmin. Iyo. O wona oñiɗo fewde e bakkat. Naam. Fa inna Allah, no Allah, naam, ghafurun, ko jaforoɗum ko ñami hen ko. Iyo. Rahimun, mana jurmoroɗo. Naam. Yasalunaka madha uhilla lahum. Naam. Qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma, naam, allamtum min al-jawarihi, naam, mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Naam. Yasalunaka, ɓe namdo ma a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Madha uhilla lahum, holko dagani ɓe bangge ñameje. Iyo. Allah e qul wi uhilla lakum, on dagnanama. Naam. At-tayyibatu, laaɓɗi bana tagiri. Naam. Wa ma allamtum, ko jangin ɗon, min al-jawarihi, e daddoji, naam, ko wayno dowaɗi mana daddoji, iyo, walla liwe mana daddoje, naam, walla liwe mana daddoje, naam, walla mana faami dowaɗi mana daddoji, iyo, kala ko ɗi daddani on, naam, mbaɗi ko ɗi janginaɗi, naam, ɗum ɗon de mana dagani on, naam, sahane kusnoton nde, iyo, mbaɗi ka on mbi bisimillahi. Naam. Ma mbiya bisimillahi hus. Yawan sa kala rawandu ko nanngan ma, ene dagi ñaama, walla so tawi ko liwal ma, mbiya bisimillahi hus. Kono sa wiyani bisimillahi, so tawi ngal nanngi ñaametaake, walla rawandu so nanngi ñaametaake. Mukallibina, aɗi ngoni mana mukallibina, aɗi ngoni mana gandinaaɗi, mukallibina, aɗi ngoni nelaaɗi. Tuallimunahunna, oɗon gandi dowaaɗi e liɓe ɗe, mimma allamakumullahu, ko moraade ko Allah anndi ɗon bannge mana gande. Akulu ñaame, mimma amsakna aleykum, kala ko ɗi nanngani on e bannge raddaanu ñaame. Nden rawandu hono moƴƴi? Nden rawandu no moƴƴi? Nden rawandu. Ti o rawandu reenor galle. Reenor galle. Ala bas. Walla radduru. Saɗa harjina raddu kay, ala bas. Ko neede rawandu tan kay taw wala hen haaju. Ɗum woni ko daga he ko. Wiya kala galle mo rawandu woni, maleyka yurmeende natta ɗon. Natta ɗon. Kono ittitina. Rawandu reenor galle, reenor beyi en, baali en, reenor gese en. Ɗum basi ala hen. Kadi won nden, won nden daga daal tan kumɗo men ko. Sona jamma. Won nden, won yimɓe kam nden jogiɗo, newiɗo tan tan kumma ɗum. Sona jamma, ɓe kumtata. Eyi. A beele rawandu hume? Aha. Hume tan waɗe bannge tan, dañe tan hume. So wiya jamma tan humte. Ɗum woni, ɗin woni denoji kala ɗi. Taw noon ñammine haare quoi. Wona tan so ɗum tan, waala yaade ha weta. A faami de? A fegal. Denoji ɗi kam ne dagi. Galleji patron. Galleji patron ji ɓuri. Denoji dawa, denoji galleji ɗi. Ɗin ne dagi neɗɗo. Ndenani noon harmi. Ndenani ɗin harmi. Ɗin kalmi. Fakulu, way ñaame, mimma amsakna aleykum, ummoraade ko dawaaɗi, maana nanngani on, e bannge raddaanu, maana ñaame heen, walla ko liɓe ɗe, maana nanngani on, e bannge raddaanu, ɗum ne kadi maana ñaame. Ɗum kam en ngadora e maaro ne liɓe daddooje ɗe. Liɓe. Ɗum kam meɗa yiɗ ɗum, meɗa yiɗ ɗum. O, haade. Ira ɗum teleji he. Ah, liwre e rab. Meɗa yiɗ ɗum. En yalta e teleji he, no? En yalta e teleji he. Tuubooɓe ne jogii ɗum. Liɓe daddooje. Hay arɓe ɓe ne jogii ɗum. Wa dhkuru smallahi alayhi, o wi maana jangtole innde Allah. Saane kusnoɗon maana dawaaɗi, mbiye maana bismillahi. Walla saane ɗaccitun maana liɓe ɗe ne ndaddan on, mbiye maana bismillahi. Wattaqullah, maana kule Allah. Mbaɗon jamirooje Allah, ngaccon maana kaɗaaɗe Allah. Inna Allah, no Allah, sari'ul hisabi. Allah dini yaaci maana hasboode maana e tagoore nde. Al yawma, hannde, uhilla lakum, on dagnanaama, at-tayyibatu, laaɓɗi maana degiiɗi. Wa ta'amu alladhina utul kitaba, kirse yahudiyankooɓe, hillun lakum, no dagani on. Wa ta'amukum, kirse mooɗon, hillun lahum, maana no dagani ɓe. Ñameeje ahlul kitaabi en no dagani on, onon ne ñameeje mon maana no dagani ɓe. Foti ko hirsere walla ko hirsaaka. Wal muhsanatu, maana e rewɓe rimɓe, minal mu'minati, gonɗinɓe Allah. Wal muhsanatu, e rewɓe maana rimɓe, minal mu'minati, e gonɗinɓe Allah. Wal muhsanatu, e rewɓe maana rimɓe, minal ladina, ummoraade ɓeen, utul kitaba, hokka e maana defte. Rewɓe rimɓe yahudiyankooɓe walla annasara en, ene dagini on, on juulɓe, maana nde somɓe. Minal ladina, ummoraade ɓeen, utul kitaba, hokka ɓe maana defte, min qablikum, maana ko adii on. E rewɓe maɓɓe ne dagini on maana nde son. Iza ataytumuhunna, so tawi on ndokkii ɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe, muhsinina, so tawi maana ko ɓe resreeɓe, ghayra musafihin, ɓe ngona maana zinooɓe, wala muttakhidhi, ɓe ngona jogitooɓe, akhdanin, sehilaaɓe maana suuɗiiɓe. Wa man yakfur bil imani, kala e mon jedduɗo maana limanaagal, faqad habita, maana fukkiima, amaluhu, golle muɗum. Kala e mon gonnooɗo maana juulɗo, o yartu diina, o yalti e diina, wonti maana keefeero, kala ko golluno e moƴƴere, ene wayno boni maana no bannge Allah. O wona on fil akhirati, to laakhara, minal khasirina. O jeyaadi maana koye pertuɓe. Ya ayyuhal ladina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al ghaidi aw lamastum an nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Ya ayyuha alladhina amanu, e mon jiyaaɓe Allah gonɗinɓe. Idha qumtum, so tawi mana on ngummiima, ila salati, fewde njuulu, so tawi on njiɗi mana juulde, on gondani e salligaaji, faghsilu, loote, wujuhakum, jeese mon, wa aydiyakum, e koyɗe moɗon, wa aydiyakum, e juuɗe moɗon, faghsilu, mana loote, wujuhakum, jeese mon, wa aydiyakum, e juuɗe moɗon, ilal marafiqi, ha yetto mana kolɓuli. Polongtuŋi. Ilal marafiqi, ha yetto mana polongtuŋi. So tawi mana on njiɗi mana juulde, on gondani e salligi, ƴeewe ndiyam laaɓɗam, on saha mana lawƴon, looton jeese mon, looton juuɗe moɗon, ha yetto mana polongtuŋi. Wamsahu, maske, bi ru'usikum, mana e koye moɗon, wa arjulakum, e koyɗe mon, ilal ka'bayni, ha yetto mana kolɓuli. Maskon mana koye moɗon, looton koyɗe moɗon, ha yetto mana kolɓuli. Ɗiɗo farillaaji nayi ngoni garɗi e nder Qur'aana. Farillaaji salli ko jeeɗiɗi, kono heen nayi ngare e Qur'aana. Kadi keddiɗɗi mana ko sunna. Kadi keddiɗɗi ko anniyaade, mana e dal koye fawru, yiggude e yaccaade. Wono farillaaji mana jeeɗiɗo bannge mana salligi. Wa in kuntum, so tawi on laatima junuban, oɗon gonde e janaaba, faɗɗaharu, lootoɗe. So tawi oɗon gonde e janaaba, oɗon juule so wona lootuɗon. Baari ke oɗon jogii ndiyam ko ɗon lootoro, kadi on ngala ngantuuji kadi haɗa on lootaade. Kono on ngalda e gaañande. So tawi on lootiima, gaañande ene waawi lootude, walla leela sellude. So tawi oɗon gonde e gaañande noon, on keɓi janaaba. Aɗa anndi so a lootiima, gaañande yawata sellude, walla mana gaañande ene waawi lootude. E on saha mbiyeɗa ko wata looro, ya taamu njuula. Kono so tawi oɗon gonde e janaaba, oɗon njuule faɗɗaharu, so wonaa nde lootuɗon, so tawi on gondaani e ngantuuji. Wa in kuntum, so tawi on laati marda, on cellaani, aw ala safarin, walla ngonɗon koye ɗanngal, so tawi mana a sellaani, aɗa jogii ndiyam ni, kono a sellaani, a waawaa lootaade, taamu mana njuula, walla ngonɗa koye ɗanngal, janaaba heɓiima heen, a dañaani mana ndiyam kara lootoro, e on saha taamu njuula. Aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti, walla so gooto e mon yehi mana dow wuro, o dañaani mana hono ndiyam mana ko tanjori, yo ƴettu mana hono kaaƴe o tanjoro, walla leɗɗe o tanjoro, e on saha o taamu o juula. Aw lamastumun nisaa, walla on memondire mana rewɓe. On jettondire mana rewɓe moɗon, kono on dañaani mana ndiyam, mana ko non tamoro, ko non lootoro. Falam tajidu, on dañaani ma'an, mana ndiyam ko non lootoro. Fatayammamu, paandiroɗe, sa'idan, leydi, tayyiban, laamndi. Tawi on jotondire mana rewɓe moɗon, on dañaani ndiyam ko non lootoro, waktu mana yoni. E on saha mana ƴeewe leydi laamndi, taamoɗon heen njuulon. Mbaason wiide oɗon ngacca haa nayon ndiyam, lootoɗon e on saha potɗon juulde. Noon noon reende mana waktu ɓuri reende laaɓal. Reende mana waktu, ɗum de ɓuri reende mana laaɓal. Waktu ne jogii ne dotta. So tawi mana waktu mana yoni, aɗa wonde mana janaaba, a dañaani ndiyam mana kara lootoro, aɗa waawi ɗaccude haa muhtar o gasa heddiima daruriya o. So daruriya o mana seɓɓiriima, so a dañaani mana ndiyam, yawon sa taamoɗa mana njuula. Famsahu, maske. To bannge tamamuya, so tawi oɗon taamo. Famsahu, maske, bi wujuhikum, e jeese mon, wa aydiyakum, e juuɗe moɗon, minhu, ummoraade e leydi he. Ƴette mana juuɗe moɗon, nabbon e dow leydi. So on nabbe e leydi he, piɗɗon mana juuɗe seeɗa, mbaɗon e jeese moɗon, nabbi toon laawol gonngol, mbaɗon mana e juuɗe he. Ɗum woni mana tamamuya. Kono ɗeɗo geɗe fof kala hen ko jiiɗa, salligi ene jogii farillaaji, ene jogii sunnaaji, ene jogii jiɗaaɗi. Ko noon kadi tamamuya ene jogii farillaaji, ene jogii sunnaaji, ene jogii mana jiɗaaɗi. Kono o raɓɓikini ɗo tan ko yaddude farillaaji ɗi. Ɓe tawi oɗon taamo, mana alay sago tamotoɗa koye leydi laamndi. Ƴetta juuɗe ma powa e dow leydi. Tawa kadi juuɗe ma a waɗani feggere. Tawa a waɗani feggere, a waɗani mana montoor. Yawon sa ƴetta juuɗe ma powa e dow leydi, piɗɗa juuɗe seeɗa, mawma yeeso ma. Mbatta laawol gonngol, yawon saha maskiɗa ɗum junngo ma ñaamo e junngo ma nano. Ɗum woni tamamuya o mana timmi. Voilà, voilà. Sella, sella. Samine koye leydi. Sajjaade taametaake. Sajjaade taametaake. Leeso taametaake. Danki taametaake. Leggal kadi ɗum wona taametaake. Sa dañi leggal. Naam. Ko wayno jooni a faami. Naam. Ko wayno lekki mawki maana ene yani. Naam. Mbiya tamo e dow lekki he. Naam. Hay sino leydi ene dow lekki he. Naam. Selloɗa, sello.